lefol men nogas e jeego ɓiwol en puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmittoɗo en juuli e ko makko ɓurnaɗo Muhammadu yo jam e kisal gon e mum biɗo on baraɗo ngam dandude fittandu mum ko cahudinɗo on baraɗo ngam hisnude jawdi mum ko cahudinɗo on baraɗo e dow tabitinde neɗɗankagal mum ko cahudinɗo hettiyankoɓe men tedduɓe on calminama e inde on manama e jettode en jetti genotoɗo o nde hokki en fartange artude jokkude taro deftere professeur Abuu Bakri Musaa LAAM deftere nde o inniri SAWRU GANNDAL eɗen ciftina tan falindi gaaci belɗi nana toon ɗi ko maabo suudu paate hono musidɗo men haadi Samba Tabakali mo juude guriki ene huufi haalirde nde musidɗo mon Chérif Ba mo cilbe mban Samba Gural Baba Leñol jaranno ɗen ko e rogere naye ɓiire deftere nde hono pinal tubakoɓe e hello mum 195 kanko ceernal sernaɓe hono professeur Abuu Bakri Musaa LAAM haalata ha joni o wi wona Allemagne tan wonduno e gorkati en darjuɓe sabu Farayse e Angleterre kañum enne keedano hen caggal hakkunde Verlaine gurnoɗo hakkunde hitande 1844 fay hitande 1896 e Rimbo gurnoɗo hakkunde hitande 1854 fay hitande 1891 yimiyankoɓe ɗiɗo ɓe lollino ala fof ɗo ɓe jaadani e nder Europe ala fof kadi kaaɗi ɓe baddani sabu kanko Verlaine o meeɗi fellude Rimbo taw ene mandili biyeteɗo André Gide gurnoɗo hakkunde hitande 1869 fay hitande 1951 kañumne holliri e bindanɗe mum ko gorkati mo suuɗaki o haɗani ɗon sabu e hitande 1915 o loggodiri e suka jarannoɗo nden e duuɓi 15 hono Marc Legre ɓe cangarte fof noon kaɗani toppitiɓe jeenari Nobel e fannu bindi suɓade kanko Gide piilimo e hitande 1947 biyeteɗo Marcel Proust gurnoɗo hakkunde hitande 1872 fay hitande 1992 kañumne ko gorkati jinnoɗo sukaɓe no feewi wonno ene jeeyano e sukaɓe worɓe o haylittono hono ɓi Alphonse Dodé biyetenoɗo Lucien biyeteɗo Jean Couto gurnoɗo hakkunde hitande 1881 fay hitande 1963 e wiide mum ko gorkati wonno gila e cukagu mum mbaggu e bindi ɗi o tawra o wi wonde ko ɓuri woɗɗude e ko ciftortumi e cukagam gilla hakkillam haylita yidde mbeɗe yiita batte gillam e sukaɓe worɓe biyeteɗo Pierre de Coubertin gurnoɗo hakkunde hitande 1863 fay hitande 1937 gorko
gartirnoɗo pijirloji dendinannoɗi grek en e wuro wiyetenongo Olympi duuɓi 4 kala e hitande ujunere e temedde 896 kañumne ko kato jinnoɗo e sukaɓe worɓe wonno kono hande o ɗum yejjitama kanko couverté jeeya ko e yimɓe ɓurɓe darjude e aduna to bange coftal ɓalli to leydi Angleterre gando mawɗo mo golle mum teska e fannungalu hono John Keynes gurnoɗo hakkunde hitande ujunere e temedde 883 fay hitande ujunere e temedde 946 jeeyano ko e goomu jangoɓe gorkati en e dudal jaaɓi ha tirdengal Cambridge on gorko noon hono John Keynes o meeɗi ardade hono fawru aduniyankeru lollirndu Banque Mondial biyeteɗo Rudyard Kipling gurnoɗo hakkunde hitande ujunere e temedde 855 fay hitande ujunere e temedde 936 ko windiyanke gandanoɗo piilaɗo Nobel e hitande ujunere e temedde 907 ko e mabɓe jeeno biyeteɗo Baden Powell on ne kadi ko wurno ko hakkunde hitande ujunere e temedde 875 fay hitande ujunere e temedde 941 darnuɗo fedde skuti en ko ɗaɓɓannoɗo sukaɓe worɓe o wonno ndeke gadane scotisme ene kersirno seeɗa hay sinno hande kala suka mo rewani e scotisme fof wiyata ko won ko ɗawa e cukagu mum to Espagne natiyanke gandaɗo hono Salvador Dali gurnoɗo hakkunde hitande ujunere e temedde 901 fay hitande ujunere e temedde 955 ko windiyanke gandanoɗo sabu kankone o fiilama Nobel e hitande ujunere e temedde 929 on gorko nde yehi ha dañi duuɓi 40 nde o wi omo renda e debbo fof goragu makko sorteteno o heɓtata goragu makko tan ko nde o jotodiri e sukaɓe worɓe tokosɓe kanko man noon omo hersiranno ko wonno ko sabu ko heewi e sirruji o winduno e kayitaji o wattini ko segde ɗumen kono kanko fof hersirde ko wonno ko filɓe mo Nobel ɓe kam mbaɗano ɗum wonko bonnata hey an jangowo ndeɗo deftere walla taranteɗo ɗum ko ɓuri raɓɓidde e haala tan ko debati en e gorkati en goni hande ɗo ko dow leŋema tiba pinal tubakoɓe so ɓe ittama kamɓe debati en e gorkati en e moƴƴuɓe Europe walla Amérique sikki ala famɗat ko heddi gila ñalɗi parnorɗi gorkati yankagal darna to saare New York e hitande ujunere e temedde 970 sikki ala faaro lomtima gacce e ñalɗi parnorɗi dendinnoɗi gorkati en Europe naaɓe fof e hitande ujunnaje 2 to saare Cologne e nder leydi Allemagne ko ɓuri million neɗɗo seppi e beddaji ngon wuro ngam hollirde weltare mumen en mbino dow seeɗa so tubakoɓe mawnini hande gorkati yaagal ɗum fotani hawde waɗi noon
ko ɗum tawa ɗum. Daarol ganime holliri wonde ɗum mahi bom ko e diine maɓɓe. Te ngol daarol ene famna hande ko heewi e caɗele jiiteteɗe e leyɗele Europe paatuɗe e ko andira e farayse pederasti, woni wurtede e sukaɓe. Pederasti noon ene serti e pédophilie. Pédophilie ko mawɓe worɓe wurtaɓe e sukaɓe rewɓe. ɗon ɗo pederasti woni mawɓe worɓe wurtaɓe e sukaɓe worɓe. So tawi gila Grèce en hanki Zeus e hoore mum ko kañum difti suka gorko sabu jarribeede e mum, ganden deke Europe naaɓe wurtaɓe hande e sukaɓe waggiɗɓe gujjani ko jikku donaɗo e taniraɓe. Ɓeɓi jalnade e ɗum ɗo tan ko hande ɗo jaaɗa e Europe fof kuule kisɗe ene ngoodi ngam rende sukaɓe e oɗo musiba. Kono ñande fof nanete won nangaɓe tawa nangi ɗumen ko wurtedeɓe e sukaɓe woppa mawɓe. Hande hay goto majjani wonde e nder Europe sukaɓe ene difte no Zeus diftorino ganimeni. Ha feere Marc Dutroux to Belgique ha joni jofani, kono nde holliri so on dañi wadde ko waɗi ko woni diftade cukalon ndewon udda ɗumen e nokku wawna ɗumen rutto wara ɗumen duuɓi poɗɗini te yitaka, tawata ko won muɓɓuɓe gite mumen cali yiide. Hay ñawore makko holliri wonde wonɓe Belgique tawa ko joom gueɗal en tigirigi ɓe laaɓani e hafere he te ɓe jiɗa hunde nde ɓolte ha laaɓa. Gurtagol sukaɓe ko hunde mahinde e pinal tubakoɓe no feewi. Ɗum wontaniɓe no laaci kersiniki kono ki ganduɗa nde jomum hofi ɗum watti nder tuba fof fiɗɗitto yalta boowal wona e willude. Ɗum ɗo noon wona ko yeddoto sabu diine e needi Grèce hanki ko hen pawino. Hay so diine chrétien haɓi hen ha tampi sikki ala ɗum ronki yaade. Ene wayno ndeke tubakoɓe dutti tan ko e aadaji taniraɓe mumen. Aada noon ene bonna walla moƴƴa. O ɗon kam ko bonɗo mo Allah bonni. Kono tan hawni hen ko gorkati yagal ɓe moƴƴini ɗum ha moƴƴi. Ɓe mbini jeeya ko e ko hollirta wonde aade taƴi ɓoggi mum fof, hankadi ko neɗɗo bellitiɗo. Kono mo ƴewtidi gueɗe ɗe fof tawata ko tubakoɓe ko anduɓe e koye mumen. En ji hareɓe kaɓi e o aada ngam ittude ɗum, kono nde wonno koko fuɗi ɓe donkan. Deke noon ko foolede waɗi ɓe moƴƴinde koɓe kaɓi ha ɓe tampi. Deke noon woto hay goto henju on biyoɓe on kala mo wawa jabde gorkati yagal walla debati yagal ko daɗaɗo kalata koko bela. Wona onon goni yawoɓe hunde ala ko kamɓe tigi. To bange gurtagol e sukaɓe to kam ɓe kuli wiide mo wurtaka e sukaɓe fof ko daɗaɗo, kono ɗone kuule gotaɗe ngam rende sukaɓe ɗe
ko alay feere tan gotira kono ƴewtindiɗo kala ma faamu wonde won jolɗe kewɗe goppa e galle tarnaɗo sukaɓe o ko e ɗen damuɗe corata ñande fof ronkuɓe serde e oɗo aada bonɗo moɓe doni e taniraɓe mabɓe grek en gulali ɓe gullata e hakkeji sukaɓe ɗi fof kaɗani tubakoɓe heddade hay sinno hande ko e sunde e ko taniraɓe mumen grek e romain en jarribano woni wurtede e sukaɓe to banggue genka en mbi dow seeɗa welamma debbo rewna ko e gorko ko nonne kay welamma gorko rewna e debbo en mbi kadi ɓiɗɗo yaltata ko e gondigal hakkude debbo e gorko ndeke noon ala hen timmowo so goɗɗo o tawaka ko ɗum wiyete complémentarité e ɗemgal faraysa wona mere waɗi joom tagore o wadde ɓe rewɓe waɗi ɓe worɓe hayɓe gonɗinani Allah ɓe ene gandi wona mere waɗi dewol e gorol serdede mo yi terɗe neɗɗo famat gotal hen fof wonko tagra kono holli debati en e gorkati en ko goni e dow mum ko rewani lawol ko ɓe jibidinta ko ɗon noon hunde nde jalni e yurmini araniɓe caggal nde ɓe mbaɗi dewle mabɓe ha peewi ɓe mbi joni noon aɓe jiɗi sukaɓe noon goto fof ene andi no hebrete caliɗo rewde e lawol dokkowol ɗum sukaɓe suɓi gongol kam fotani wiide ene sohli sukaɓe e dewgal mum kono ko ɗum debati en e gorkati en poɗanto joni e leyɗele tubakoɓe won leyɗele jabanɗeɓe negol sukaɓe goɗɗe ɗe ko caliɗe taw hujja mabɓe ko suka needu mum rewata lawol ko nde woni hakkude debbo e gorko nehaɗo e dewgal debbo e debbo walla gorko e gorko ene hula jogori jikkade ko jikku mo rewani lawol walla bomo wasa jeydude hande o ko dewle gandaɗe jibinta gila kumaka jaɓa e ko ɓuri hewde e leyɗele Europe deftoɗen mbiyen hande o ko dewle gandaɗe jibinta gila kumaka jaɓa e ko ɓuri hewde e leyɗele Europe hewɓe yiyoɓe ko arata gila yettaki nangi ko rendoji dongre nde jogori ko tasde so ɗum dañanaka feere so tawi hay jaɓoɓe jibinde ɓe ene saɗi ɗo diwata ɓiɓɓe ɗiɗo ɓe hay sinno ene mbawi jibinde mbi ko hay loppet jibinani heddiɓe ɓe ene duumi e dewle hakkude worɓe e rewɓe e worɓe holno rendo wurdata e oɗo ñalawma e doole e leyɗele Europe ko jibinte ko wawa hiɓɓude yolde ko mayata ko sinno wona ko yimɓe leelata mayde sabu haaranduru e safaruji moƴƴi sikki ala ɗum ɓurat bonde ndeke wona mere waɗi hande leyɗele Europe ene jiggoyo sukaɓe e leyɗele pamare doole doggol windiɓe mbi ene jiɗi neede cukalel ko juungol sanne e leyɗele Europe e duuɓi ɓennuɗi ɗiya
laamu farayse ene fodanno jeenaari tekkunde kala jabɗo jibinde ɓiɓɓe tato kono noon notiɓe ɓe kewani. En mbino dow seeɗa wonde pinal tubakoɓe ardini ko hakkeji neɗɗo nde rewni hen hakkeji rendo ene wayno ko ɗum woni e yobnade hande. Rendoji Europe ko cugguɗi ha nguusi, neɗɗo wawa woppede e sago mum ha laaɓa rendo yerodira. Nde neɗɗo wellita ha laaɓi fof rendo tinat ɗum. Caɗele Europe kewɗe ko ɗo ummi, sikki ala sinno ko woli Europe naaɓe pirtat, kono ɗo ɓe tolni hande ɗo duttogol maɓɓe sattat. Ɗum noon hettiyankoɓe men tedduɓe en dowat ɗo windande men jokkoyen e lefol garawol so hawre welede joom. Salli ala Muhammad.